lesɗe arab en man ɗo banta Arabie Saudi, banta Turki, banta Imarat Arab Uni, Dubai en ɗo en laari banta Zenith top Zenith coin ardaniɓe laamu Dubai on man on ma woni ha yeeso Zenith man ɗo. So ɗo on seɗɗa nder majum deriraɓe. E bo miɗo ɓedda wolwan gon haala Zenith coin je Safira International deriraɓe, ngam puisque min on kam miɗo mari compte amin déjà mi nani plus de 500 pièces de Zenith, mais himɓe ɗo néglige Zenith ɗo. To aɗo mari ceede maɗa ko ɗum ko mende million ittu sodu machine ko je fabricantama Zenith coin, a tammata ko regrettugo derram. A tammi yewnugo min ñande feere a yettami no min vraiment faka min wallima shawari je min hokkima a soodi dedei a wi espace ko ba soodi machine je fabricantama Zenith coin ɗo. Ngam puisque projet je woni ɓawo Zenith coin ɗo ɓuri je woni ɓawo Bitcoin. Min ɗo wi'a en kam min wika min witaki ka, ko ngam min wayri waɗugo vidéo wulugo hala Zenith man bo ta on tammo comme si nga huwata ba. Projet je woni ɓawo maga derraɓe ɓuri je Bitcoin, ɓuri je Ethereum. Bitcoin en wi gotel hande ɗo sanjo plus de 35 millions de francs CFA, ko ɓurata million capantati kala gotel fu. E ɓe mbi'en projet je Zenith bo tammi salago je Bitcoin. D'ici 3 ans ɓe mbi Zenith tammi lattago parmi les top 5 crypto monnaie ji ɓurtuɗi 5. Donc ɗum ɗiyeji woni 5 may ɗo ɗum Bitcoin en Ethereum en man ɗo ɗum nder maji en laari Ethereum tan ɗo sanjo plus de 4000 $. So on mo néglige nastay nder nastu kala ha nasti fu, amma miɗo sawre ta jaɓu ratu Zenith, ta jaɓu ratu Safira International je Zenith coin. To a rati Safira International je Zenith coin derram to tilaya tan mi regrettugo, ngam puisque kanjum ɗo na ɗum hunde yawore capcaɓa waɗi ɓawo lewru lebbi ɗiɗi a wi'a heɓi. Ɗum hunde on nde accata ɗum moins 1 an ko plus, mais ñande to a waɗi heɓugo an ɓe hoore maɗa a andi a heɓi. To a sali waɗugo ɗum bo ñande tammi warugo a yi'a himɓe ɗo heɓa a wi'a ɓe ɗon no wolwa ɗum. Baje mi wi'ata on go mi waɗi no goɗɗo ɗo ɓillani mi sodu ciba misali sodugo mi balle ko neɓayɗo mi laari himɓe ɗo itta milliard ji ko million ji, min bo mi regreti. To onon bo on tammi warugo wi'a oɗon no wolwana min ñande ko neɓayɗo soode machine soode je minanta on Zenith je fabricanta on Zenith coin ɗo, min ɗo yi'a banta ɗum hunde mere min néglige min waɗay, mais nda ɗum hande min regreti. Wakkati man tammi warugo be ko yawi ɗo deriraɓe to en ɗo ha dow duniya ɗo to en ɗo fofa. Banta je mi wi'anno on ɗo crypto monnaie tammi lattago duniya fu ɗo hutinira be maga. Etaji dede peji ɗo ɓen fu tammi créego je maɓɓe. Min ɗo wi'a en ɗum yottoto ha Cameroun men ɗo, ɗum yottoto ha Cameroun men ɗo, himɓe ɗo yi'a banta ɗum fewre, ha ɗum yotti Ghana, ha ɗum yotti Nigeria. Ko ɗum yotti Nigeria mi wi on ɗum yottoto Cameroun men ɗo. Yottago majum Nigeria be wargo majum Cameroun waɗay ko lewru gotel. Cameroun bo fuɗɗi wollugo hala man, banni Nigeria man bo fuɗɗi wollugo hala man, himɓe ɗo néglige ga. Ko ɓe ammitini ɓe yi Nigeria lansi crypto monnaie maɓɓe. Je Cameroun man ɓe wolwi jotta ɓe hawri réunion ɓe wolwi ɗo ko ammitoɗe ni nanan Cameroun créé crypto monnaie muɗum. To tokkirten puɗɗen sodugo no naftirten ɗum no gatten ni fu en anda. En yahi en yaran bone na warta sey to en yoɓi ɓe wanna en formation ɓe holla en kujeji jur en andana ɗum a hokka goɗɗo ceede ha yerɓani fu o yerɓani reyta to hakkilay o ñama ceede ma, warta oɗo buffeta ngam puisque anda ɗum ɗum woni crypto monnaie, anda frais ji men no yahirta. Mais au moins to a tokki a siiwugo formation ji ɗi min gatta vidéo ji a andi no a nastirta, no a sodirta, no a sorirta, an tammi nango belɗum. Ko Cameroun créé je muɗum wari bo wala ko saldorte hatton. Mi tammi a fami derram. E opportunité ji goɗɗi bo ɗon isin 128 BTC en gejjitanayi ɗum, en andi systéme 128 BTC no yahirta, e en développanga ha jotta alhamdulillah en keɓi en ɗo dow heɓugo bo. Non Tron Founder en andi hangama systéme maga no yahirta. Tron Founder permetti am min bolora ɗon ni ha nder Tron Founder mi heɓi plus de 500 000 à moins de 2 semaines ha nder Tron Founder. Miɗo dow heɓugo jotta bo alhamdulillah mi yetti jomirawo e mi yetti équipe am ɓe mi wondi ɓe mi hudata. So to en mbi'en négligent crypto monnaie kam derraɓe hoore men tan jarneten bone en regretata, en lortota koye men mere, ko en kabdata kam en gaɗi en kusitane crypto monnaie. Kala ɓen famuɓe ɗum fu bo kabda famnanɗum luttuɓe en tokki waɗugo vidéo ji je expliquata yimɓe. Mi tammi ka famake.